Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe Yawpidi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde Baba Damande kala min bisimmi on kelle gadnade Robindo Diayndeji altine nogase jeeɗiɗi lewru mai 2025 bisimilla mon kelle gadande Robindo Diayndeji puɗɗortoɗen ko jayde guendire leydi Sénégal Diaynde Le Soleil ɓe garti ko élection du président de la BAD le 29 mai élection gardugol o mo ganduɗa ko kay tigui jogori ɗowde gardigo Banque africaine de développement ñande nogas e jeenayyi lewru mai guite hakkillaji koti on ɓiɗɗo leydi Sénégal najo Amadou Hott e yiide o mo ganduɗa ko Maguette Wade ancien cadre de la banque o holiti Amadou Hott neɗɗagal kam hakkilantagal e mbawko golle ɗen ɗo konno ko yitno e Banque africaine de développement Diaynde Le Soleil arti e Sénégal ko kañum ƴetti ko abbi temedde nayyi capantati e tati milliards koppereje men franc CFA et ton to marché de titres publics mo liéoma Diaynde Rewmi quotidien Mansour Faye envoyé en prison Mansour Faye wali jamma mum gadano toon to suudu dumbirdu oɓe garti e on mo ganduɗa ko kañum wayni keyniraɗo e gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal Macky Sall dewraɗo ko yiyete ko surfacturation e fonds Covid 19 ko abbi temedde ko abbi e milliard uji ɗiɗi e temedde jeeɗiɗi milliard temedde ɗiɗi mbiyen milliard uji ɗiɗi pawɗi temedde jeeɗiɗi millions e koppereje men franc CFA Diaynde Tribune quotidien ɓe garti koye alhaali nden yewtere gendire ɗo e nder leydi Sénégal dialogue national tijjaɗo ñande alkamisa nogas e jeetati lewru mai 2025 ɓe garti ko yetno c'est forte promesse de Diomaye qui s'invite au dialogue ɓe garti e ɗin ɗi ganduɗa ko kujji kinali ɗi kanko hoorejo leydi ndi adanno ɓesguji leydi Sénégal to banggue ɗowgol laamu ngu wawde haɓade ɗum kono beele ɗum wontani koyɗol ɓe garti to banggue chômage banggue golle sukaɓe ɓe hani e ko yiyete ko fond politique eyyi ko yitno hani to banggue cherté de la vie ɓe kolliti ha to banggue tiiɗallaji teskadi e gurnameje ɓesguji ɗi joɗade tawi gollani hani e ko yitno noon e fond politique ɗum ɗo kala ko hunde fonde yewtede Diaynde Tribune arti e Mansour Faye balɗo jamma mo gadano toon to suudu dumbirdu caggal nde o waɗa sous mandat de dépôt Diaynde Tribune arti hen Diaynde point actu ɓe garti koye miñiraɗo e on mo ganduɗa ko Mansour Faye mbaɗaɗo hanki sous mandat de dépôt Adama Faye o arti yiide wi à la reddition des comptes mais non au harcèlement o arti yiide mo yaadi ko yiyete ko reddition des comptes kono yadani ko yiyete ko harcèlement ɗon ɗo teski wonande mawni ko hanki o waɗama garde à vue ɓe garti kanko Mansour Faye hayso tawi o waɗino ɗaɓɓande gam to tedde caution ɗum saltama maître Amadou Sall goto e avocat ji makko holliti ko ɗum commande politique ko ɗum yamirore ummorinde dow maître Oumar Youm o arti yiide wonande kamɓe ɓe ganduɗa ko avocat ji kanko Mansour Faye ɓe totti dalillaji hani e wawde settade kam e artude ko yite ko kala ko yitno noon ɗum woni ko rewra kono noon ko watidi ko waɗede garde à vue kanko Mansour Faye Diaynde Direct News ɓe garti koye reddition relation entre Amadou Ba et Ousmane Sonko cehilagal kamɓe jokkodiral hakkude mawno omo ganduɗa ko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko e Amadou Ba ko hunde fonde siggede jewte caggal nde ɓe jewdiri toon to ganduɗa ko toon tigui woni monument de la renaissance e ballal mo ganduɗa ko Pierre Goudiaby Atepa caggal nde o waɗatno fête yuɓɓintuno duuɓi capanɗe joyyi gollorgal makko architecture ɓe garti e yiide gan wawlago Ousmane Sonko fewde Amadou Ba mo next grand frère gonnoɗo walla menoɗo wonde mawniraɗo Diaynde l'évidence ɓe garti koye dialogue national AKS s'engage pour un Sénégal apaisé et inclusive Abdou Karim Sall holliti wonande notiyade gonnoɗango ko gam daranade ɓesguji leydi Sénégal beele Sénégal jaam e jaam yamo Diaynde enquête quotidien ɓe garti koye genre BTP effondrement en série quelle sanction ɓe garti koto banggue secteur mo BTP caggal nde teska wonande ɗi immeuble uji gartoɗe leydi jangol saabi ɓe ƴewtima gam ƴewtade holko saabi caɗelele ɓe garti toon to Touba Ngor ɗin immeuble aji ɗi ganduɗa ko kay tigui goni ko jani teskama to banggue wonande dosage béton hani e ko ganduɗa ko foti ko yadude hani e golle no gollirte ni ɗum addata caɗele haɗum wabo ɓesguji leydi Sénégal woda hen pittali keddiɗi en ha e gañiɓe battanɗe Diaynde L'As quotidien ɓe garti koye affaire fonds Covid 19 Mansour Faye déposé en prison kanko Mansour Faye wali jamma makko gadano toon to suudu dumbirdu ɓe garti e ɗum ko rewra ko yitno noon to banggue surfacturation ko abbi e 2 milliards 700 millions koppereje men franc CFA Diaynde Walf quotidien ɓe garti koye concertation nationale c'est dialogue salvateur ɓe garti kamɓe Walf quotidien koye ɗen jewte gendire ɗe ganduɗa comɗe tarihi ɗo e nder leydi Sénégal ɓe garti ko yitno e crise politique teskono
hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e ɗiɗi ko noon kadi yoro teskonongo e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi 70 ko ɗon crise sociale et politique mo ganduɗa teskonomo e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeetati ko noon kadi code électoral consensuel mo Kéba Mbaye jayde Walf Quotidien arti hen jayde Walf l'Observateur ɓe garti koye les premiers éléments de l'enquête kadi ne to banggue witto caggal nde ɗiɗo immeuble memi leydi jangol mumen saabi jayde l'Observateur holliti wonande on mo ganduɗa ko kay ardinoɗen golle pe jettaɗo Fall ne wayno ma ummoto Rebos gam hettede ko yettuno noon e on immeuble jannoɗo toon to Ngor ko noon kadi on immeuble mo ganduɗa waɗino toon to Touba ha sappo e goho kawre Ladial hen jeeɗiɗo gañi gañanɗe musɗe jayde Walf l'Observateur arti hen ɓe garti omo ganduɗa ko Marème Nar goto e ɓe ganduɗa ko sukaɓe ɓe ganduɗa ko waɗanoɓe supporté mo ganduɗa ko mbiru biyeteɗo Prince ne wayno ɓe nanga caggal nde o rewira ko yete ko association de malfaiteur ne wayno ɓen ɓe ganduɗa ko waɗɓe malde gam wadde golle kamtorinde caggal nde ɓe gujjuno moto goto ɓe ganduɗa ko policier en jayde Sud Quotidien ɓe garti ko e gestion fonds Covid-19 Mansour Faye sous mandat de dépôt kanko Mansour Faye o nawama ko yete ko suudu dumbirdu caggal nde o waɗa sous mandat de dépôt jayde Le Quotidien ɓe garti ko e haute cour de justice caggal nde hetti hanki on commission d'instruction hetti mo ganduɗa ko Mansour Faye waɗama sous mandat de dépôt yiide jayde Le Quotidien kanko mo ganduɗa ko ancien ministre Mansour Faye o rewra ko surfacturation gabbiɗo milliard uji ɗiɗi pawɗi temedde jeeɗiɗi millions e koppareje men franc CFA ɓe garti e cautionnement mo ɗamminno wadde koko salta ko noon kadi ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko avocat ji makko dokki dalilaji yiide wonande ko ɗum ko yamiroɗo ummoride dow ko hettuno noon e dumbugol kanko Mansour Faye bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Awpindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomo e kelle garande robindo jahandeji subaka hande o aadi men ko alarba janggo so hawre welede Allah.